assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe windiyankoɓe kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde salminama juurama yettama manama ko ɗum mbimo bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission moon feere nalankoɓe chaque mercredi 16h à 17h avec Marta Linda hande noon gonɗen koye e juulemi wuuri meɗe salmina kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde salminama juurama yettama manama guila ɗo ha Nioro surtout ñorankoɓe on jii julde ndeɗo ɓennude ɗo nde machallah minen foof min beltima ɓe jultoyani ɓe beltima hen jultoɓe ɓe kadi min beltanima moon no fewi no gandanɗa ko mbaɗɗon ko weɗɗa ko weesa ha ko oɗo woni debbo baba ndeysani jara toon to leydi Nioro wuuro wiyetengo Sewde to yonɓe jibinta yontaɓe ɗo to susɓe jibinta jamareɓe ɗo ɗon tigui rigui Marta Linda jeeya ko ɗum mbimi moon mbeɗe ñaƴira moon pulago mbeɗe ñaƴira moon kala to ɓi pullo wawi wonde mbeɗe yiɗi ɗum mbeɗe horsini ɗum émission men o en jejjittake ko aadi bili aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hande noon holmo joguiɗen ɗo ndeysani ko gorko maabo jontaɗo gonɗo e sa'a mum ha international ma soko on woni Mamma Guissé nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala oɗo sa'a pulago nana huccite e ma ɗo e suudu men Pinal TV min mbima bisimilla. Alhamdulillah rabbil alamina minen jetta Allah minen jetta jinnaɓe hande min jooɗima anande hunde fuu ko saha hunde fuu ko fodore ndeysan e Mamma jooɗima min komi maabo ndeysan janɗo e maabo ko yumma e baba e maabo wawa yaade nokku taw janɗo ala toon janɗo kadi wawa yaade nokku taw maabo tawatawmo toon ndeysan minen komi maabuɓe jamɓe min gummima ko Nioro ndeysan Nioro ko carte jamɓe ɓe gummima Nioro ɓe gari Bamako ɓe jooɗima Bamako maabuɓe kadi gummi Nioro ɓe gari ɓe jooɗima ɓe gabbiɓe quoi machallah janɗo wawa yaade accude maabo ndeysani bisimilla moon hande bisimilla ɗo ko bandiraɗo gorko mo ganduɗa o wi kanko ko maabo jawanɗo kamɓe soɓe naata e haala ɓe natirta ko jawanɓe tigui rigui emin beltaniɓe no fewi amin beltani kadi kala to ɓi jawanɗo wawi wonde e wondirde ne salminani juurani weltana e nder oɗo émission par ce que ko wi ko maabo e jawanɗo jiidi yumma e baba kala to jiiɗa goɗɗo a yiyan ɗon goɗɗo ndeysan wonno wona hande tuggi wona hande fuɗɗi koɓe settiɗɓe dal donc en bismima onon kala haade men nadde histoire hakkude jawanɓe e maabuɓe eɗen jiiɗi namnade ɗo Mamma Guissé amin jiiha Mamma Guissé ha internationalement Congo Brazza ha avec Barni Gambie partout Mamma ne waɗa mouvement ji no fewi mais haade men foof e yettoyade toon eɗen namno tigui Mamma mabago ñeñagal hewɓe ne gona maabuɓe taw mbaɗani fannu mabago hewɓe kadi ina mbasa wonde maabuɓe taw ko ñagotoɓe est ce que Mamma Guissé tawi tigui rigui soko wiyete ñagude ko rewde e jawamɓe ne hoɗana ɗumen ina yewta ɗumen ina daña hen kalis e tout est ce que Mamma tawi ɗum nder galle wallahi mi tawi ɗum nder galle ndeysan min mamam debbo ko maabo tigui wala gorko de mamam debbo o maayi ndeysan Allah yormomo yaafo amin ya rabbi e Sise Kodda ɓe mbimo Sise kiida tana jagu banna ndeysan min mamam gorko maayi o wuuri haw maayi o meeɗa ñaago ndeysan mamma gorko eyyi ɓe mbimo Sékou Guissé ndeysan kanko anda janɗo ndeysan minen min tawi mabagal ko maɓiraɓe min mamam debbo e bayya maba ko yumma e baba ndeysan kiida e Sise to naati ɗo jamɓe ay minen ɗo ɓe gonno galle amen ɗo ko Sise jeyino ndeysan o ari Bamako ɗo mo bisimilla mo ko wuro ngo on ko Cheikh Oumar Bathily Joka mbeɗa andi Cheikh Oumar Bathily a haali ɗon wona ferade haalama e sa haali inde Cheikh Oumar Bathily mi siftoran guggoyam tigui rigui soko on woni Sira Bandel Guissé Mabo ko on gandirmi famille Cheikh Oumar Bathily
yalla yurmomo yaafomo yalla yurmo Cheikh Oumar Bathily aussi yaafo ɗum gorgolam sugo ɗum ɗo sira guise kanko e Cheikh Oumar Bathily koye galle Cheikh Oumar Bathily o wonno ha yetti sankare makko mbeɗa salmina famille Cheikh Oumar Bathily fof kala to ɓe mbawi wonde e wonirde mi salminiɓe ɓe juurimaɓe mi ñaganaɓe Allah moƴƴere mbeɗa salminaɓe e dow inde gorgolam sogo on woni Sira Bandel merci beaucoup aɗa wawi continue yewtere ma Marta aɗa andi pular no tiiɗi weeɓani no feewi weeɓiɗanima quoi eyyi mamma kane sukaɓe jamɓe no toon joni ɓe nanta pular mamma guise mais min kam mbeɗa yiiɗi pooɗana kam ɗon e pular seeɗa tan ha jeeni pular e seeɗa may jetto Bambara o pular ma woni weeli machallah woni dakmi ina weeli nande aɗa andi pullo so nanta 100% pular sone haala e waɗi valeur seeɗa quoi ina safilam ɗam pular no weeli trop mim min mammam debbo ari wuro ngo mo jippi ko kanko woni Alaji Calo La ndeysan omo nder baɗala ɓuguɗo ndeysan haade menen heɓde galle to Calo La min gonno ndeysan seydi La ne min cotta galle nde taw min mi jibinaka ndeysan mami nan ndeysan Cheikh Oumar Bathily hokki min galle Bathily joka waɗi ko o hokkani kam galle taw ko ladde de ala sere makko ndeysan ko toon min mbalata joni ndeysan ɓe mbimo Samba Hammade Mbari Hammade Kendi Mbari e Dondu Mbari ndeysan Bathily joka capanɗe joyi e duuɓi ɗiɗi kanko joguinoɗo pouvoir e wuuro ngo ndeysan 52 ans de pouvoir ndeysan Bathily joka o maayi o huppiri be sukaɓe jamɓe e wuuro ngo ndeysan donnanana tawi e kumbel tawi e jogguɗo tawi e seygu tawi ndeysan ɗum joni firti ko mamma guise tawi tigui rigui nalankagal e nder galle o tawi tigui rigui ko ɗum addanimo jokkude hen toujours Bathily joka makko minen min gari e Bamako ɗo jamɓe ɓami min min o mo dawlini kam ko Bathily najo ndeysan no wiyete no wiyete ko Simbo Bathily eyyi Bathily joka o salminama kanko Bamako maayi 2001 hade makko Bamako mayde Bamako ñamatno ko galle amen omo jogui milliard ndeysan nde mayata nde suka jawɗo no mayata nde ko galle ñeñɓe taw omo jogui milliard makko ndeysan eyyi wonko waɗi ɗum kanko e bammam koɓe seyraɓe noon min kadi mi ari Simbo ɓami kam ndeysan perme min mi heɓa mobile ko kanko sodani kam ndeysan Toyota Alpha ndeysan ɓe mbimo Bocar Bathily joka Marta mino wawi pular seeɗa nga Bambara gowɗeɗe ko ɗum ɓurata forde dal d' accord ala caɗele ma en gartuɗo tigui rigui e holno wirini o wi gorko jawanɗo ne joguino milliard mum e ko galle mabɓe ñamdanno firti ko wonko woni ɗon mago e jawanɗo wonto puɗɗide ko wona hande kadi jawanɓe hande e nder leydi Mali ɓene kolla ɗum mabuɓe mabɓe ɓe mbaɗa valorisé mabuɓe mabɓe eɓe ñaaƴira mabuɓe mabɓe ɓe jejjitani hanki mabɓe ndeysani eɓe mbiye jawonɓe hewɓe jejjiti koye mumen ƴiwi joni fatale minen kam komin goni e yiide ko toujours won sukaɓe hande jibinteɓe ina jaɓɓe e to bamumen gonnoɗo soko ɓe cattidi ɓe ko ɓen tan ɓe ndewata ko ɓen tan ɓe ñaaƴirta machallah ha joni ma en continue e émission he mamma a naati e ñaagude holi caɗele ɗi mamma yi e nalankagal aɗa andi millier men o weeɓani nalankagal weeɓani wonde kadi ñeeño kadi weeɓani saɗa a woni ñeeño surtout ñeeño joom inde ñeeñɓe ne keewi ñagotoɓe ne keewi yimoɓe ne keewi yimɓe potani Allah ne hokka neɗɗo inde taw aɗa wawi ko mbatta neɗɗo Allah ne wasa rokkudemo inde taw aɗa jogui ko mbatta alhamdulillahi rabbil alamina aɗa anda partout hande e nder mabagal he aɗa dilla e nder réseaux sociaux o holko mamma yi hen koɗe muusa ɗum walla holko mamma yi hen ko welani ɗum pour kam e sukaɓe ñemɓe immotoɓe ɓe
so ɓe jiiɗi wayde no Mamma Guissé wayni hannde Mamma Guissé alhamdoulillahi ne jogui jawamɓe nafoɓe ɗumen no fewi holko kalantaɓe kalnamine caɗele nalangagal ar seeɗa. min komi maabo no mi tawi maaboyagal e galle amen nga jogara mew ina fo ña kuma damne fo flagana cogumna mbe segaga bamanangana jogara mew ti sega taga maabo to maabo fana ti sega taga jogara me to anye fakile bakile ndeysaan moke lunga e funnu ke lunga e jalige lunga samba mo jalige moke lunga ko kiida ndeysaan e maabo ni jogara me anana cogumna mba fiye bi e dengeli jogara me fula de be yala la o tagama la u kan ka dugu jan tagama e o don u fula bɛ jamu de basum u bɛ taama la kɔngɔ de ye kelen do in minɛ kelen do in tɛ fɛ nin ka sa ni kɔngɔ ye a y'i jɔ a ye bese bɔ k'a yɛrɛ fari fan dɔ tigɛ k'a jeni k'a d'a ma a y'a dun waati min na u tora taama la ale ko ne sa tuma sera e y'i sogo de di ne ma ne y'a dun nka e bɛna taa mun de fɔ dugu kɔnɔ ne sara cogo di a ko n'i taara i bɛ taa f'u ye k'a fɔ k'i sogo bu tigɛ k'a di ne ma ko ne den o den n'a bɔra n kɔfɛ o denw bɛ e tanu u b'i denw tanu jɔgɔrɛmɛ bɛɛ fa kelen ba kelen u bɛɛ bɔra cɛ kelen de la u bɔra kɔrɛ de la kɔrɛ ale kun sigilen bɛ min gerebine kɛrɛfɛ dugu dɔ tun bɛ yen ko a yɛrɛ ta ka kulu dɔ don a yɛrɛ ta ka sogo gide kɔrɛ ale ma caman bange kɔrɛ on jibini dulla kɔrɛ e saya kɔrɛ e suƴƴi kɔrɛ e aissata kɔrɛ e farmata kɔrɛ la bɔra bacili de la bacili fana bɔra la de la nka ni ko bacili bɔnda ye naani de ye naani jadenkɛ o ye bacili ye manpankɛ o ye bacili ye nunuyankɛ o ye bacili ye malinkɛ o ye bacili ye nka n'i bɛ bacili ta i bɛ to k'a fɔ ko cɛ dɔ ye mali bɛsɛnde cɛ dɔ ye capatu yɔdɔ abdulayi yɔdɔ e galaji yɔdɔ cɛ dɔ ye bɛla mɔnpɔ e tagara mɔnpɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛɛ donna ne jatigi ka ca nka min jɛ ka kuma jatigi mun na o de man ca nka ala ye jɔgɔrɛmɛw di ne ma u bɛɛ kɛra n fɛ jɔgɔrɛmɛ jamu ye jamu 15 de ye u kɛra ɲɔgɔn fɛ de u nana Bamakɔ u ye Bamakɔ k'u ta ye i bɛ ɲamakala o ɲamakala dɔn jɔgɔrɛmɛ ɲamakala b'i diya ka tɛmɛ ɲamakala bɛɛ kan la ilaha illallah o tuma na sa Mamma n tɛ nin ye i tɛ n k'a ye wallahi i bɛ maabɔ o maabɔ ye maabɔ jɔgɔrɛmɛ ɲamakala de ye maabɔ ye n'i ko maabɔ dɔrɔn jɔgɔrɛmɛ Mamma ye n tan a ye nin ko in mɛn dɛ n bɛna don a la sɔɔni n bɛna kɛ maabɔ jɔgɔrɛmɛ ye sɔɔni dɔrɔn jɔnjɔni i b'a dɔn fonisira ka di kojugu fonisira daminɛna jɔgɔrɛmɛw la yɔrɔ dɔ la awɔ Alhaji Seku Umaru Tall ye duwawu de kɛ jɔgɔrɛmɛw ye Tall Gɛdɔ awɔ an b'o histoire yɔrɔ de kan sisan n bɛ se ka n da to a la dɔɔni n tɛ don dɔ la Seku Umaru wulila a taamara a bɔra ɲɔrɔ n ka ni jɔgɔrɛmɛw bɛnna ko jɔgɔrɛmɛw ye Seku Umaru dɛmɛ kɛlɛ la o y'a dɛmɛ kɛlɛ la i b'a dɔn o y'a dɛmɛ cogo min ya keguya e ma ye jɔgɔrɛmɛ den i b'a ye a san 10 a ka kegu Seydi Tall Seku Umaru Foti ɲɛtɔ o ma marifa ta ka tugu Seku Umaru kɔ ayi o ma mugu ni kisɛ ta nka o y'a dɛmɛ ni keguya de a sera u la o don de y'a jɔ a ye duwawu kɛ jɔgɔrɛmɛw ye o de b'i yana nga ta yɔrɔ jan ko wona ɗum kam mbeɗe haalno mon joni mbeɗe ɗimmi halwata ɓooyani ndeysani mbeɗe yano darode gorko ceerno o tigui rigui mo fijirani ceernagal mum gorko ceerno tigui rigui belduɗo e Allah o soko on woni Seydou Nour Sall
toon to daara halayɓe martalinda ƴimmima toon wonani lewru tafon ne jettotonomi Seydou Nour Sall nde ça ne va pas du tout comme ɗemnoɗo mayde mais alhamdoulillahi o wi denɗi bisimilla ma galle dani ɗum ko go o wi kala ko dartata e aduna sa heeɓi cellal e julde balɗe e battuno moƴƴere ko heddi ko fof ma heeɓo e nder hen mbiɗa wiyamo Seydi Sall nde ƴimmotonomi Bamako ɗo mbiɗa faya Daara Halayɓe mi ɓenni toon to o yettiɗo joni gorko mo ganduɗa Cheikh Oumar Foutiyou Tall guiɗo halwat ndeysani eɗen mbiyamo Seydi Tall makko mi ɓenni halwat mi yi halwat ko sababude Seydou Nour Sall kadi jirumi halwat mbeɗa salmina Sénégal naaɓe kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde surtout ceernal sernaɓe waliyal waliyaɓe tikkirondo defte mojo alluji gorko mo ganduɗa mo yiiɗa tundi mo ala coɓe belduɗo e Allah tigui rigui kala ko ñaagui jomiraɗo joom bawɗo o ina waɗanamo mbeɗa wiyamo Seydi Sall ko denɗiraɗo mbeɗa wiyamo Seydi Sall o waɗi kam hoore makko kadi aussi mbiɗa welti hen no fewi mi wawata joɗade ɗo e émission mbiɗa yimmi Sénégal taw mi yettanimo taw mi mananimo mbiɗa wiyamo Seydi Sall mi salminimo kanko e almuɓe makko kala mi salmini hen banam gorko mo wona bande gorko o soko on woni Nikkel Seydou Nour eɓe kaala hunde wotere jeƴƴiɗen ɗo koye ñeñagal Mamma Guissé o woni ɗo haalde koye ñeñagal tigui rigui so neɗɗo wattorima hoore mum a anda no mbiyata ɗum so yidde neɗɗo ɓuuri rokkude ɗum jawdi banam gorko soko on woni Nikkel Niang ko nan toon Nikkel Seydou Nour ko o watti inde Seydou Nour koye inde makko tigui rigui wonko waɗi ɗum mbeɗa wiyamo Seydou Niang ko kanko woni sababu o mbeɗa wiya Seydou Nour kadi yallah jurno balɗe mottina battanɗe yallah ɓoynumo seeɗa amin ha juuta ya Allah e ko wona ɗum ko mi salmini Sénégal naaɓe kala hono Sénégal naaɓe ala nde martalinda naati Sénégal foof ko ƴimme daari mbeɗa salmini moon Fuutankoɓe mbeɗa salmini moon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala to mbawɗon wonde e wonirde mbeɗa weltanimon e nder e oɗo émission Mamma Guissé bisimilla aɗa wawi continde histoire ma Marta dunula Cheikh Oumar wula duna Segu a y'a sɔrɔ alimamiya bɛ Abdoulaye Djire bolo Segu a selen Segu Abdoulaye Djire ma sɔn ka taa bisimila so fɔlɔ a y'a bisimila misiri de kɔnɔ i b'a dɔn ni kɔni ye Cheikh Oumar ye jaabi tigɛ cɛw cɛ musow bɛnbakɛ Tall a ma sɔn ka alimamiya bɔ ka di Alaji Cheikh Oumar ma dɛ a ye seli fana seli a kɔfɛ ten a ma sɔn ka alimamiya d'a ma a ye Lazara seli a kɔfɛ a ma sɔn ka alimamiya bɔ ka di Alaji Cheikh Oumar ma a ye fitiri ni safo seli a kɔfɛ a ma sɔn ka alimamiya bɔ ka di Alaji Cheikh Oumar ma nka Fatiha ani Amina a y'a bɔ ka di Alaji Cheikh Oumar ma a ko duwawu kɛ Segu ye i ka duwawu kɛ ne bɔnzɔnw ye alimamiya ka to ni Jirelakaw bolo hali sini sɔgɔma alimamiya bɛ Jirelakaw bolo Segu ndeysaan an bɛ Jirelakaw fo nin yɔrɔnin na anw yɛrɛ sigiɲɔgɔnw don u taamalen u sera so a ko Abdoulaye Djire o tuma ɲamakalatigi ka jamana yan minnu nana ne fɔ wa ndeysaan Tall Abdoulaye Djire ko ɲamakala bɛ yan ko minnu nana i fɔ ɲamakala b'a la o y'a sɔrɔ jelimuso dɔ bɛ yen u b'a wele ko Mamusokura Jabate a bɛ bɔ Penja ndeysaan a ko Mamusokura ko fulakɛ ko ka jeliya kala Mamusokura y'a lase Abdoulaye Djire ma a ko Abdoulaye Djire a f'i ka fulakɛ ye k'anw tɛ fulakan mɛn ndeysaan a y'a lase Cheikh Oumar ma tuma min na Cheikh Oumar ko Abdoulaye Djire a f'i ka jelimuso ɲini ko ne yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn o nka ne bɛ fɛ a ka jeliya de kɛ ne bɛ jeliyakan mɛn ndeysaan Tall o yɔrɔ la jelimuso ye so ta Cheikh Oumar la yɔrɔ min na Cheikh Oumar ko Abdoulaye Djire a f'i ka jelimuso ɲini ko n y'a sɔrɔ jɔn 100 ko ɲani an ka taa yɔrɔ jan a ye so ta tuguni a ko Abdoulaye Djire a f'i ka jelimuso ɲini ko n y'a sɔrɔ sanu mutukali 100 n b'a bɛɛ d'a ma yan sigiyɔrɔ la yan Tall jelimuso wulila tuguni a ye so ta Cheikh Oumar la Cheikh Oumar ko Abdoulaye Djire a f'i ka jelimuso ɲini ko n y'a sɔrɔ misi denba 100 la ilaha illallah jelimuso wulila tuguni a ye so ta Cheikh Oumar la Cheikh Oumar dusu bɔra o y'a sɔrɔ a denkɛ kelen bɛ o de wulila k'a jansa Maki Alpha Maki 100 Maki ndeysaan a ko a fɔ jelimuso ye k'a k'a bolo ɲɛsin ne denw ka ca a k'a bolo ɲɛsin kelen ma o bɛ k'a jatigi ye Tall Alaji Cheikh Oumarou a fakɛ tun ye Sayidu de ye Sayidu fa ye Basi
Basiru fa Muntaka fa Dayi fa Hamada fa Tijani fa Nuru ye nga Somaru dona min to fonisire Alifa Maki de Tundo nga Chafarto Joy Lam Julube nyami fo chedo de woro nyami fo chedo ye ay juri sang o ani juri be dado juri nyale de tay ndeysaan oy joy chawbe chemi fana don Allah Umar Wuli Samba Dondo Malado Dondo ndeysaan Barumi Gambi Jorama kamale minyo soni bekenyi ndeysaan ni nyamakala kamale metugo horongo na so rega nga so fen fela le ubednema amba fa maka Gambi e marta son ibo do koronto do ndo ay soni sabare soni saba ba mula e marta kada katane renyeda alaka alikabaga soni banayo sansa tuguni ko ngakila tuguni ngata nyeda alaka alikabaga ngata imura fulana ke samere mita hiji kuma teneda mama hoto goto bonna nam min sa dande kam bambara tan me majjan mami artudo seeda e pular on nani ko mamma gise wi ko hokkude neddo kam burata kam se mayi jul tawdo den e der aljanna soko dokka nyenye ma dokka dum ha ngayna tubna dum ko dum bi toujours so mede haalay haalam flamuso do yo kenyi o te saka bonkono no ye hawa jallo yeddu ay mbo yorani fofu lakana bamana kam man noko ni ma ko sebe mba fo barni Gambi ka Gambi min ko pular mbawmi voilà donc somi sa halni kam dum tan mi siftoran kale debbo pullo jonta do gondo ton to leydi Dubai nde tellement que omo horsini kam ne jettimi Dubai o wi barta oppu mesh marta oppu ettoje parce que min so mi mayi e dar aljanna be yidi fottude e ma ton Allahu akbar ko ngam meshi de bla tellement que kadayi ngam meshi bla ngam ni dabla parce que ne ha ngateli ni na be fede ne ga ye ale no fe aljanna kono parce que kadayi abe fenkile mo nyini fe doro ngam meshi bla nga dogon ni na nga seli hay tellement que kadayi be hawa jallo mba fo yan fo Dubai flamu soni horonya ni gashini malobe dalen Dubai be Dubai alaka jiye dongo da be taskita Dubai taski be ba dado abe boaka quartier la dongo do 50,000 kana la jenga hotel la na yimwile ba fa aywa hawa bonne de kera bide nte foyi fe bidin la frite nte foyi fe bidin tega de ta ba to ba be na diam amba fa maka jallo jeri ba la be fo ka barga mamma eden bayi continue be bi hade may foda na de dimo oppu dimo foda no ma o do ko gon nyenyo hade ma e jirade rimbe dimo goto no bayi nefde ma ittay ma metti wallahi eden biyedo Barni Gambi Seydi Gambi makko o wadi ko yodo wadani ko sofi kadi aussi o yennirtaaki dum o yirata dum toujours mi bani yide golle Barni Gambi ko boyi mi bendi boyi yide ko wadata mi boyi yiddemo mais beydimi kadi wattudemo e horam ko nde o ballini mamma gise ko ne jiidumo e mamma gise parce que mbedi ya Sénégal mbedi ya partout kala ne jambe be barta linda mati anka mata anda milliardaire mo no pourquoi ya tato Barni pourquoi noddata Barni mato ko joni Allah hoddiri ha kanko e minyamo aduna fof jidi be mabbe be welti hen no feewi mamma gise bismillah ma way continue émission go hande ha ina wuli ha na wuli jaw mais Barni kam Barni ni nana pular walla mo nana pular awa biya martalinda salmini mo juri mom mi yettimo mi manimo ko wadata ko amin nyaajira mo partout dalle bon hay so tawi mi yaani mo hay so tawi mi joddake makko hay so tawi mi andama parce que yenne do tawa anda dum be nyaajira mo parce que kadi sukabe futankobe international ma aduna fof martalinda kala jokkudo e martalinda ne halla kam halla Barni Gambi machallah tigi rigi ko ni tigi jawando wawi wadande mabo o wi ko Barni Gambi hokkimo ko kaddi hokkugol min ko dum woni on rokkimo ha nawimo makka yo ya o juuro yo nelaado ko don hokkugol haadi continue yewtere ma bismillah Marta sonni dawoye Barni go jando tigi ndeysaan jograme abala turu abado jograme mi chemu nyawolo Modibo Gambi woni jograme asara mamma awi Barni ko jawando tigi addini kam do ko jidmi namnade ma holko woni jawanga holko woni jawando tigi andi hewbe nan ton biya ko mi jawando piye beccum yen mais tigi ko woni jawanga gal wala kalis jograme ate wari jograme ate sanwe
ndeysaan jɔgɔrɔmɛya yɛrɛ dɔn yɛrɛ dɔn o ye ala sɔn de yɛrɛ dɔnbaliya fana o ye lebu de ndeysaan su dɔn ni jiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ maa bɛ kɛ maa wɛrɛ fɛ nka i tɛ se ka ba i yɛrɛ la jɔgɔrɔmɛw ma baw yɛrɛ de la ndeysaan jogo a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɔgɔrɔmɛya la ndeysaan yɛrɛ dɔn a ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔgɔrɔmɛya de la i m'a ye olu kɛra ɲɔgɔn fɛ u bɛnnen don u y'a sɔrɔ u faw de fɛ wala ni jɔyɔrɔ min yɛrɛ dɔn wala i kan ka tulo ci ndeysaan dusu yɛrɛ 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 de bɛ jɔgɔrɔmɛw la i m'a ye fadenya tɛ du min kɔnɔ o du tɛ dawulatigiya o fadenya tɛ se ka kɛ siya la ka tɛmɛ jɔgɔrɔmɛ la mais i bɛ jɔgɔrɔmɛ de o bɛ fadenya la sini awɔ sini sɔgɔma tuguni i b'u ye ɲɔgɔn fɛ tuguni jɔgɔrɔmɛya ka di trop jɔgɔrɔmɛya ye jogo de ye n'o tɛ nafolotigi caman bɛ yen nɔ nafolo ɲɛ sira bila de ala tɛ ɲininkali kɛ de ni ala bɛ ɲininkali kɛ ko miliyari di karisa ma awɔ mɔgɔ damadɔni bɛ an b'a fɔ ala ka miliyari di olu de ma olu b'an ka sɔrɔ quoi wallahi mɔgɔ damadɔni bɛ yen i b'a fɔ ko stop a man kan tɛ ka di nin ma alhamdulillah en gartan kadi émission mon foyre nalan ko avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h ko ɗum mbimi mon pulago oɗo boy sonji Martha Linda waɗi moɗo invité hannde koye nalankagal mbaɗirmi mo invité surtout ñeñagal kamɓe noon koɓe mabuɓe jawon ɓe ganduɗa tigui rigui hannde sa naata nder leydi Mali walla nokku goɗɗo aɗa haala ɓe mbiyata ko a joguiɓe Mali kay ko jawon ɓe susɓe Mali ko jawon eyde kala ko wiya wiyete ko jawon ɓe Mali holko waɗi ɗum koɓe nangodir ɓe cali sertude ɓe nangodir ɓe jaɓɓito babiraɓe mabɓe jaɓɓuno ɓe jaɓɓito jinnaɓe mabɓe jaɓɓuno hanki holko ɗum woni neɗɗo kala ko mbawɗa wondude yejjude hoorema kala ko mbawɗa wondude fayto hoorema mabuɓe jawonɓe hannde ɓe mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina par ce que so jawonɓe dañino jejjitiɓe ɓe mbiyanno ɓe jalti ko ɓe jittoɗa ko koye mabɓe e nder leñol he mais alhamdoulillahi jawonɗo kala to jiiɗa jawonɗon e maaya tawanɗon mabo ne maayi hayso tawi jawonɗo ko jarowo koyɗa tawanɗon mabo makko sere makko so ɗum ari noon mi yejjitta hen jawon ɓam tigui rigui mbiɗa jogui jawonɓe ha keewi ko nande Solo Yatta Say Hamadoullah ha ina heewi dal ko limti juuma Bakary Bathily kamɓe fof mi salminiɓe ɓe juurimaɓe mi ñaganimaɓe Allah moƴƴere ko ɗum mbimi leñol ngol toujours neɗɗo andu hoorema mbaɗa hoorema valorisé ñaaƴira hoorema sa waɗi ɗum tan a yiyan leñol gongol yiima yeɓma ndeysan yiɗa wonde hono no mbayɗani mais sa waɗani hoorema valorisé a yantani e yeeɓiyankoɓe e hokkiyankoɓe a ala ɓernde ɗum toujours leñol ngol ɓeydeto ko mayde toujours leñol ngol ɓeydeto ko nuskude min hoore mbiɗe fadnoro jawonɓe par ce que min sa a wi leñol halplareɓe mi ittata hen jawonɗo sa wi pulago foof naati jawonɗo naati halpular naati foof gueɗel gotel ne haale e leñol he min mbiɗe sali ɗum woɓɓe ne mbiya jawonɓe gona fulɓe de walla ƴiwijel fatiwal komo anda tan jawonɗo e pullo jiiɗi yumma e baaba par ce que bani aade ko ɗemgal ngal kalata ngal sa woni ɗum a farnorima ɗum tan ka ɗum gonɗa vraiment mbiɗa salmina kala to ɓiɗɗo jawonɗo wawi wonde e wonirde avec Mamma Guissé Mamma so diriɗon ma en gartu kadi e question men a wi ko bornigam mi rokkuma kaddi dokkal to dokkal haɗata ko moƴƴere o waɗanma nde a haali ɗum mais aɗa andi hewɓe nan toon ina jiya Mamma Guissé ne waɗa voyage ne ya partout est ce que Mamma ko borni tan waɗata ɗum invité walla jawonɓe ma woɓɓe nan toon ɓe jirlottoɗa yaade nokkuji kewɗi walla personnellement spécial saɗa waɗa voyage tan ko to barni toɓɓiɗa wallahi a lamdima kam ɗon ɗo joni weeli kam sanne ñande wotere min mina jooɗi min mi anda ni to mina yano Dubai joni ndeysan kanko noddani kam de o nelli kam koye goɗɗo o wi jomum yo noddam ndeysan on jomum noddi kam mi ɓamani mi ɓamata en koni ndeysan jomum noddi kam
o noddigam haw tampi o neldigam message ay message cima ako mama Guissé ça va ma do akono la ilaha illallah on di o debi do hokkude kam problème après o neldigam message goddo kadi no wi barni gambi gam nelima lemi joni gay la ilaha illallah en sigilen to ngo ngulla ka téléphone ta mama say chamare ne awele di nya wele ram na téléphone ta ko sawa ko barni ngo ki gana biem ne megi wele depuis so ko mete ka téléphone ta ne te ka le fana soro téléphone na lisa en gombe tami aw kipta Dubai mo ha kipta Dubai Allahu akbar ngo meta bien mina folo ka bla mbulu koro aw na yere wele tumamna ko bi délai ma c'est folo délai il faut le 17 août soufa ay message cima ko appel Abba il t'a donné 1500 euros ama wele de ay message de cima desa ñoo mina ñoo blangu kandade ntaka don sira visa chirama par WhatsApp ntele ntara Dubai ñe kalo gele nege Dubai Allahu ndale me Desi Hotel la desan nega passeport mina nane la jepi aéroport la ne kunta do ka fo ko Congo séjour bina kala passeport tara Congo ne be Dubai kalo gele me dumuni ke ka fa desan mena menda me bo ameta baton gono ameta safaru la mo sisa ngone ngo tabarika ngone era sengana bira min horom mi haare joni mi tampi nek ma bien le jaga Congo retour de bien nga daga ta Congo le ko bawdo wadata machallah en tali sira Congo visa kera ne ko 6 mois France ne sien folo ka do visa 6 mois de kera ne ko ça 3 ans de kera ne desan 6 mois visa kera ne ko 2 millions bira ne mawdo e ko ni numéro wele ibina ta France aka biye ci ma do kadi yere mo ko beti ko me France aéroport la so ne ko messi hotel muna so wa binanu desan ko bawdo wadata 21 jours on nani 21 jours dum badda France leli jogado jawondo buttone weli ha taw kanko tigi ala ton mana ko kalis halata min non ngare gay émission o fof ko min o da podi sippirde émission he tane ko omo yahata no mo welno opi bandiragel makko dewel bamma ko dare dum dade Allah jabi kada antika yahan inshallah rabbi mi jodi ma mi nyami kalti ha kalti gasi mi noddi mo mbimi patron l'argent est fini de ako ok kalis anyame ako ok tan o neldiga message goddo tan va var défaut mbimi ha horam mar wi samba dondo Allah serdi ok ji wonmo neddo non ok wontani kam problème bon mi noddi défaut wi kam minen ara hotel ma joni o ari o ki kam ero ha hewi wallahi o yidami haala mi nangi euro kanko tigi o noddi kam o wi kanko tigi janggo mara pari yomi fattumo walla min mbiyango dimanche mbimi eyi o wi fattam ndeysaan o wi noddu joom agence mbiya yo change biyema semaine prochaine bawɗo waɗata o ari o tawi kam toon mi yeewi hôtel makko hôtel aji no certi mamma yewtere nde ndeɗo yewtere en continan ɗum e bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe émission foyre nalankoɓe ɗo to Pinal TV hande tigui rigui pottunoɗen koye gorko maba mo ganduɗa gorko maba mo borni Gambie eɗen mbiyamo kadi osé ko on hande mbaɗɗo ɗo invité tigui rigui mais waktu o nana heede de waktu o nana nanguiri men junggo ma en continue e question ngaji men ganduɗon kam ko mbiyanmi toujours leñol ngol haɗa ma e fooɗanade nalankoɓe woɓɓe haɗa ma e fooɗanade neɗɗo mo anda yumma anda bamma ñeeño gonɗo less koyɗe ma o waɗamo valorisé ganduɗomo o tigui rigui to jaltuɗa ɗo waɗamo valorisé
arandi e be biya e nala e dum do nyamakala bobo harantan so nyamakala hari bewi a bewni dum ha bewi ade andi ko mamun gorko winduno ubbi ko dum attata hakkille mun ndeysani tigirigi ko do min bi ko min émission amin o pour habanade nalankobe yimyankobe halpulareɓe ɓe jiyetake par ce que eɗen jiyat très généralement sa yi cusɗo sa yi jambaro sa yi joguiɗo foof ɗo ko e nder leñol he woni mais holɗum ɓe mbi ko jaaha ganduɗo yumma ganduɗo bamma ara mantuma dokka ɗum ujunnaji sappo dokka ɗum ujunnaji nogas o mo anda horeru ma wima wulude en falide ha ene wima warabade tan gara itta million uji ara nangara totto ɗum ko ɗum min mbi e leñol ngol wona fo e arsugo mum min mbiyani jawalɗo walla pullo hoto waɗan leñol gongol non min mbawata wiide noon mais min mbi ko nalankoɓe mon ñeñɓe mon wonɓe tigui rigui e séraji mon ɗi mbaɗeɓe valorisé on jii oɗo sa yi hande aduna fof ne wullamo ene fooɗanomo wonko ha ko baɗaɗo valorisé baɗɗomo valorisé o on ko valeur waɗi kadi omo andi hoore makko yejjitani hoore makko tigui rigui so tawi o faytino hoore makko hande alhamdoulillahi rabbil alamin omo nanda temdere langa o lendi ko Congo Brazza on wawi so mbawi ɓe jettamo toon e Lingala e tout mais o wi ko non o wi ko anduɓe kam ñenɓe maɓoɓe anduɓe kam ɓe yummiraɓam e babiraɓam ɓe jaltidi ɓe ko ɓen pottanɓe sukaɓe min ɓallina hooram eɗen mbiyamo Seydi Gambi toujours leñol ngol mbaɗen ko emen valorisé ko ɗum ɗo tigui martalinda yiiɗe e leñol he ko ɗum ɗo tigui mbawmi ñaƴirde leñol ngol ko ɗum ɗo tigui kadi jiɗmi ha joni wooda e Mamma Guissé ma e garti e namde men e an kam aɗan tan haala tan hanti belamma ha an kam ina wayno a yiyani caɗele ha ina wayno a yiyani caɗele arɗa a yiyani caɗele wonde nalankagal a yiyani caɗele e wonde baabo Mamma Guissé nan tan namne yeb probléme uji mumen soro ñamakala yakkon nana ñamakala yamanugo mais toujours Mamma Guissé ɓe kiyidda ha e rowni fewde yorogaɓe komi ema guele yañe de Marta waro maɓe geleya e cogo mi ha iɓe ka tugu jatigi mɔgɔ n'a ma dɔn ye ndeysaan ne tugulen bɛ jatigi mun kɔ a y'a dɔn ne ye ne ye problème dɔ sɔrɔ yan ma mais jɔkalamɛ milieu ka gɛlɛn n'i kumana n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la ne wulila n taamara n donna Brazza n y'a wele n ko ne bɛ fɛ ka taa Brazza n bɛ deli ka billet tigɛ mɔgɔ min bolo a y'o de fɔ n ye tuguni ko taa billet minɛ a la i ka taa ne tɛ billet san o ndeysaan ne bɛ taa diɲɛ dugu o dugu la ne famana ka billet san a bɛ san 2 bɔ ndeysaan Umaru Wili Samba don a jɔlen bɛ n'o jigiya ye ndeysaan Marta ne sera Congo i b'a dɔn Jɔkɔrɔmɛ kamalen ye min fɔ n ye fɔlɔ est-ce que i ba taara Maka kuma banna ye ne ba filɛ nin Maka n fa filɛ nin Maka ndeysaan Umaru Wili Samba don dɔ a ye ŋɔnɛ bɔ i la a ko n ma ko musokɔrɔba ka tɔgɔ sɛbɛn san a fa Ayisata k'a sɛbɛn ndeysaan a barika hiji billet 2 cɛkɔrɔba musokɔrɔba a ye ŋɔnɛ bɔ i la a taara n'olu ye waati min na a ko n ma karisa bɛ mun wɛrɛ fɛ n'o ye min kɛ ne ye dɔrɔn o ye ne fa a ko ayi ne y'o kɛ de e k'a duwawu sɔrɔ a ma k'i ye a y'a k'a yɛrɛ ye ndeysaan mais e yɛrɛ ba kun bɛ mun fɛ bi n ko a lajɛ ne ni min ka kan a ko so kɔni b'i bolo n b'o dɔn n ko a lajɛ ne yɛrɛ ni min ka kan i k'o di yan ka seki fa k'a di nafolo ma nafolo la ka seki fa k'a di ne ma ka wari a kɔnɔ ne y'o y'ale fana dɔrɔn de la ndeysaan e ma mobili in jɔlen da la ñaayi a sanna 14 millions 500 nka ale ye wari mun di ne ma ne t'o hakɛya fɔ dɛ parce que Jɔkɔrɔmɛ kamalen ko ma n'i y'a fɔ don o don n b'i kan tigɛ ndeysaan a ko ma n ka taa mobili san mobili min fana ka di i yɛrɛ ye e nana don min na n ye mobili in san 14 millions 500 Bamakɔ yan ndeysaan k'a Gambi Gambi Sakɔ bi ale ka ɲumanya ka ca ndeysaan nka maabɔ kelen tɛ Barni bolo dɛ ɲamakala laloma de b'i jɔ ko Barni Gambi ye kelen ta ye ndeysaan ni Umaru ye ɲɔgɔn ye n'a sɔrɔ i ye ɲamakala de awɔ i garisɛgɛ ye min ye don min na a b'a bɔ a b'a d'i ma ndeysaan Mali ŋaraden bɛɛ jigiya ale de ndeysaan ale t'a kɛ kelen ye ka kelen to
Umar Kay horon ko Umar Kay nyamakala ko Umar Kay Umar kabila ko Umar Kay Umar yere baden dogoni gonde ma ko ni Umar kuma bonga kabila la ko mone ba amfaka ndeysaan o yaday mamma o yoroni jarani conseil jume yere de bi fi i bloka ni hol conseil mon jogani da tigirigi ton bibbe nyen be ganduda yibbe waybe no mamma ni parce que ada ande hande nyamakala wondi nyenyo welani kono biida jonni sa haali sa natani sa toñani balejo toñan bodejo hebanen problème holno jidda no kebirda barni gambini no kebirda jawambe wobbini ha hande machallah mon fof nani wiya mamma akadi bu ko chama yebbi ka foko mamma ine ka mabo kay conseil jumeni bi bolo ka fo dem senu weni wakati nina parce que akoma no ko do bala dron balati conseil mene bolo ka di dem senu ma ka di nyamakala uma dem sen fara chokoroba kan nyamakala ya ka gele parce que nyamakala kamale ne ba essence ay wa keme soro bi ay million soro bi abe bo afana ba fo ka be ti ja ko ma horon ere ba ja to na ko ma fo mo ko be se ka ko be ke sutura la je ngono ngai nyamakala kamale ni ni million soro horon kele million kele di ma san buri kata so ni sera so ni fa balolenu ni ba balolenu awoni tanti balolenu olu be ka donnon du warina nulu be donnon du warina tumamna warin tomana to mi ensan ibita saga san ibina iba faga du gono du dem be ka du desan e ba baraka soro horon yere bi nyini horon ti nyini ka fo kibse kuma la onet se kuma la desan barin tene so ko mi se kuma la wallahi kuma kala chama babu ngai bara ben son kumina aben son ka fo ko fa fana kunya fa ka maboy desan aben son kumina ba don aben son kumina ala en jai desan no ta ten son ka fo ko mi se kuma la kuma kala bari ni bi mun mi se kuma la barni gambite ma son yere ka fo ki be bode ki be ta fo desan ay ale be fon fe dima ba dima kini mulla no manga na bo kala ma ayo kene nyana kacha o de foni sire ayo kene la desan mashallah tigri nga me min fo demsenu o ko do ni barka nyini o de ka gele ni e do ni barka soro e ki munyu e te fo ye ni nyamakala te ne yi waso munu be so lu ba ke chugodi desan et puis nyamakala chaman duna nyamakala yala kana horondo ne ni ka horondo tan horon nunu bede fa kele bagele surtout jogarame ni jogarame den kelen kele dra be ko mi ya bekel aw ibe jogarame beke kele ni jogarame beke kele ibi sako soro jogarame bela aw ne gal la nyini o ka fuye parce que ne bo sira de ka ok bandiraɓe musidɓe tedduɓe tigui rigui mi salmini on kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde salminama juurama yettama manama émission mon ko ɗum mbimi toujours soɗon jiiɗi yiide yontaɓeɓe ha oɗon gandi ɓeɗon jeetake sana zanta ko conɗonɓe e tiktok eɓe dubaye hante français ha ko gon joni noon probléme o fof ko an joguimo min kam somi yani borni gambe kedde lewru ndu tan ko an waɗi an tan so Allah jaɓi ko wona ɗum ko kadi toujours leñol ngol ko ɗum mbiyammi mon leñol ngol wona e sere mbiɗe salmina ɗo kadi gorko pullo mo ganduɗa baɗɗo ko beltimi hen tigui rigui soko on woni Harouna Sankare martalinda mbiɗa yiyamo e réseaux sociaux nde nana inde makko gila mbiɗa famɗi kadi Sénégal mono fof ne wiya mata anda Harouna en anda ɓeɗo en mino mufmayam ni famɗi seeɗa e nder leydi Mali kala to neɗɗo gandaɗo woni ɗo e nder leydi Mali sa woni pullo sa woni jawande yimɓe namno kam pourquoi yatata oɗo pourquoi andama kankone Harouna Sankare e Moussa Sare yimimo e nder semaine o rokki on 10 millions mbeɗa welti hen hay somi ñamani 10 millions o mi yarani hen mbeɗa welti hen par ce que holko waɗiri ɗum o waɗiri ɗum ko susdude sukaɓeɓe
eɓe mbawi koɓe mbaɗata ko machallah tigui rigui eɓe jima machallah koɓe arta koɓe nalankoɓe koɓe ñama koɓe ñeñɓe on nani Adama Sankare Haruna Sankare plutôt o waɗi ko valorisé boy mbeɗe welti hen no fewi mi salmini Haruna Sankare Adama Sankare foof ko gotum kamɓe foof jiiɗi yumma e baba mi salminiɓe mi juurimama mi ñaganmamo Allah moƴƴere e ko wona ɗum ko kadi martalinda ko ɗum mbiyami pulago toujours son jii min pulago mbeɗe ñaƴira pulago mbeɗe weltono pulago ko ɗum ɗo kala ko mbawmi wonde aduna wonde mi pullo tan ene ñamminanmi partout wonde mi pullo tan ne yarnami partout wonde mi pullo tan ene ndeysani ina foftini kam e adunam hay somi maayi hannde mbiɗe wiya ɓerdam nde ɓumɓe e pulago mbeɗe ƴimmoɗo mbeɗe fayi kayi mi yettima kayi déjà mbeɗe fayi Tambacounda suka goto omoye e télémis o yi kam mbeɗe dari e nangue o wi non ɗum ɗo kam ko martallinda walla mbimi ndeysan ko kañum kay wonɗo to paaɗa mbimi Tamba taw min kuppino billet e bis goɗɗo o wi billet o waɗi annulé koye auto makko natami o naati to ha to sofiraɓe lelotoɗo gajjoɗo on place o rokki kam o wi lelo poftoɗa konni ni segem maggal ni anga starde ni datti lekor ni jole mek lekora digirana o nangi passeport am o yehi o ɗamunoyi kam e pis o taƴani kam tigui kadi ɓe mbaɗi passeport am ɗum ɗo foof o yoɓani kam jaami ha Tamba o yettini kam Tamba mbeɗa salmina pulago toujours ko ɗum mbimi moon pulago hoto jejjiten ko emen e nder leñol he hoto jejjiten ko emen hannde aduna ko waylo waylo kala no mbawɗen wuurde mbaɗen valoriser leñol ngol d' abord mbaɗen valoriser nalankoɓe mum yimyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe so ala to ɓe tolni leñol tolnata non sa yi oɗo hannde ne ñaƴira Barni ko Barni ñaƴiri hoore mum waɗimo valoriser wallahi par ce que so wiyama Barni inde mum no foti ni Mamma Guissé ha hoko Mamma Guissé jogui Barni haaju mum ala e makko ni mo mon wulla osé mais Barni ko ɗum sali o wi ko kala gonɗo e entourage Barni Gambi ko ma waɗe valorisé ngabba yiye aduna yiye ɗum donc ko ɗum woni leñol toujours ɗacci hakkillaji mon e nalankoɓe mon e jaytiyankoɓe mon ko ɗum ɓamtata leñol e ko wona ɗum komi salmini kadi mbiɗa wiya en jii hikka yen jimo wuuri surtout ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke dariɓe daraniɓe leñol ngol ko ɗum mbimi ko limti juuma tottodirɓe ɓerɗe e juuɗe coñi guesa Pinal TV gayni dokki hen martalinda tigui rigui émission foyre nalankoɓe yo sukaɓe fulɓe jalto jiye yo nalankoɓe fulɓe jalto jiye yimiyankoɓe haaliyankoɓe jalto jiye mi wawata yejjidde mo ko limti juuma ɓamde directeur Oumar Tall yettoyade Ousso Sabbar Ba e Ba Bocar Ba mon papa d'amour mbiɗa salmini hen papa kenem kañum e David Abou Diop kanko woni sababu o par ce que toujours ko ɗum mbim neɗɗo sa yejjiti sababu tan hay ko anda ko ɓurma holko ɗum woni nde jiɗanmi Abou Diop mbiɗa yaha Sénégal mbiɗo waɗe toon théâtre uji en ɗum ɗon o wi Marta o wi mbiɗa anda aɗa jogui courage aɗa ñaƴira leñol ngol mais mbiɗa ñaaguima ko mbaɗoyta Sénégal ko wat ɗum ɗo e nder leydi Mali par ce que Sénégal leñol ngol ina anda toon Sénégal leñol ngol ina ñaaƴira toon artiste Sénégal ne ganda hay sa yeehi a woni toon artiste international walla haaliyanke walla animatrice international haaju amin wonma ko ndo e nder leydi Mali kadi min nimsani mbiɗa wiyamo Seydou Diop ko ɓiɗɗo kadi tigui rigui mi wawata yejjidde leñol Halpulareɓe toujours mbiɗa ñaagui moon joguiɓe leñol ngol dañɓe leñol ngol hoto jejjite yiɓiyankoɓe moon hoto jejjite haaliyankoɓe moon hoto jejjite ñeñɓe moon tigui rigui eɗen mbiyata ɓaleɓe mbiyata jeeliɓe moon walla ɗum ɗo mais enen kam mbiyeten ko ñeñɓe par ce que ko ñeñagal heewi hen kala dimmo mo jiiɗa tata ko ñeño mum ne takki ɗum ko ñeñɓeɓe tigui jonnata ha yooɗa machallah mbaɗa hen fulla e fayida hande bandiraɗo gorko mo joguiɗen ɗo e émission men foyre nalankoɓe soko on woni Mamma Guissé o yewtani men hakkude jawanɗo e maamo par ce que ko ɗum ɓe guuri ko ɗum ɓe gandi kadi mbiɗa welti hen no fewi kadi eɗen gandi temedere ɓiɗɗo maabo ɗo e nder leydi Bamako e nder leydi Mali ɓe ɗo e wuuro Bamako min martalinda mbiɗa andi ɓe ñaƴirta mabago temedere ɓiɗɗo ñeeño ina ɗo ñaƴirta hoore mum complexe ne daara warde ɗum en ji ndeysani ñeñɓe tigui wonɓe bureau ji wallahi ñeñɓe wonɓe ministére
mais ɓe calaki ñeñagal sa haali ɓe min ko ɗum tigi gonmi mais mi waɗani mais komi jangguɗo eɗen jiiya ɗum toujours neɗɗo yo ñaaƴir hoore mum sa ñaaƴirani hoorema hoɗo ñaaƴiroma sa waɗani hoorema valorisol baɗo e ma valeur wallahi ko ɗum mbimi leñol ngol toujours ciftoren ko emen tigui tigui to jejjiten toujours jeccitoɗen hoɗo goppen lawol ngol mais aduna waylo waylo koko ari ndeysan mbaylitoɗen aduna jaaden e aduna mbayen no heddiɓe mbayni wasa leñol ngol ni ɓeydo wadde développé ha joni par ce que eɗen mbiya ɗiɗo duuɓi cakkitiɗo fof pulagol ne jogui probléme ɗo e nder leydi mala ndeysan eɗen juuro walliyaɓe men seernayɓe men ha gono kala yo waɗan pulagu duwa pulagu ɗimmo e probléme woni o mais noon pulagu kadi waɗa ɗo oɗo message yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe surtout wonɓe laddeji men hande probléme o fof ko pulagu rondi surtout normal hande sa yeehi oɗo asaman e ɗiɗo toɓoji fulɓe nanɗo e nder garbal ngala to kucci ngala to payi pulagu woyi wallahi ɗiɗo duuɓi cakkitiɗo fof pulagu koko woyi min mbiɗa wawi wiide guila 2013 e hande pulagu ɓernde mum ɓuuɓani mais aha pulagu min toujours ko onon kaldan min ko enen jaadata e aduna he hoto jejjiten hanki men mi pewden hande men wasa janggo sukaɓe men aroɓe ɓe ne jooɗo e ɓuuɓri men par ce que si en mbitan mi jaɓata walla mi yeytake e ɗum walla ɗum ɗo ne soofi kam ɗum ɗo ko golle puyɗe ko ɗum tardinta en mbaɗen ha joni imposé jaaden e jamanu hande o jokken koɓe jokki ko aduna waylo waylo koko arti min martalinda hande oɗon jiiya kam ɗo hande komi debbo pullo jontaɗo par ce que pullo ko andira kulol e kersol e ɓernde e gacce e ɓornade ko yoɓɓi e ko yetti a yiyan ɓiɗɗo pullo so ɓornima wutti dabbo wonta koye mojade ɗum koye pulago jeeyama min martalinda ko ƴimmo on moda hande sa yi kam mbeɗe waɗi carvate ha mbeɗe haɓɓiti mbeɗe ɓorni vert noir hay goto wiyata kam martalinda no mbaɗɗa wiyata kam ko bonjour madame mais somi arti tigui rigui e nder pulago hay goto susa wiide kam kadi o marta o wona pullo eyyi par ce que mbiɗe ñaƴiɗo hooram mbiɗe jiiɗi hooram sa yi kam kadi hakkude tubakoɓe jeyata kam koye e sawra mabɓe sa salmini kam kadi mi salmitoma toujours leñol ngol ko ɗum mbimi mom gartiren hakkillaji e koye men seeɗa jurnitoɗen less koyɗe men sen gayni e yeeɓiyankoɓe e windiyankoɓe e haaliyankoɓe gartaten kadi tigui rigui koye leñol ngol jooɗiɓe ene daara koɓe gollata ko hoto jaɓɓen foof mais hoto caloɗen foof sen calima foof yahan oppa men ko ɗum martalina haɓonto e réunion he tigui rigui e mi salmini kala to ɓippullo wawi wonde e wonirde yo yitto hoore mum e nder émission mum foynalankoɓe avec martalinda pular ene welitoro pulagu ene yoɗitoro ene yuɓɓitoro mi salmina kadi jawamɓe mali foof kala toɓe mbawi wonde e wonirde e dow inde bandiraɗo gorko e soko woɗum woni mamma guisi mamma nde calminta bandiraɓe jawamɓe kala toɓe mbawi wonde e wonirde mbiyaɓe juulema wuuri en jii hikka en jiimu wuuro koye lewru julde gonɗen émission o mataw ko hande Allah hoddiri tigui rigui en mbaɗi quelques semaines eɗen jiiɗi waddemo Allah hoddirani wallahi mbiyaɓe kamɓe foof en jii hikka en jiimu wuureɓe jarloɓe jaafo ha joni eɗen mbiya yallah ɓamtu leñol ngol ko Allah fawi leñol ngol koko Allah tan wawi ittude ɗum ya Allah ya barke salatul fatiha e kañum e enen ko emen mbawi ittande ɗum ko emen yawani ko Allah fawi men koko Allah jaɓraten nde Allah hono Allah ittirta ɗum duwawuji men e golle men e balle men enen ni wasa eɗen jantay ɗum ɗo heccanki mbiɗa yewtude e gorko goto o wi won nokkuji e nder leydi male ha a suusa haalde pular oy sa haali pular walla sa haali a holli carte d'identité ma bani hen walla jallone hen a warete holko addi ɗum donc ko enen ko emen tinnoto ittanen ko emen yawari so wiyama ittanen ko emen yawari wona ɓamde pétalaji e ɗum ɗoji eɗen kaɓoye non ko ƴoƴere ko wiya pullo ne ɗiɗi ko wiya pullo ne suusi ko wiya pullo ko jambare ko wona cabbi ɗum hokki men ko hakkilantagal hokki men ɗum wallahi ha joni eɗen duwo mi salmini kala to ɓippullo wawi wonde wonirde wonɓe caggal leydi toon to Congo Brazza ha Gabon France Amérique kala ɓippullo ɗanniyanke daaro émission martalinda sur YouTube walla Facebook mbeɗa salmini ɗum mbiɗa juuro ɗum mbiɗa yetta ɗum mbiɗa mano ɗum ha joni ɗe mbiya ya Allah yallah ɓamtu leñol ngol yallah suur leñol ngol suura men ya Allah yallah faabo mi salmini pullagu kala e dow inde Pinal TV
e action ruji Pilal TV kamɓe tigi hokkuɓe martalinda fattangue jooɗaɗo ɗo hannde ene yewta Pulago on calminama on juurama on jettama wona bisimilla mamma nde julma wuurima yettoto bandiraɓe air men yettima jamɓe jorame aɓe yororo mamma ka foli la sira bema ay ni sigi annema jorame kilin to fo be baro ka fo ne ufo ngani yoro la fana me malin ko bo fo me sedu nan na fo me sedu nan na den fo me sedu nan na mo den fo me majula bacili fo ni yoro la ndé ga mango demba nyuma suo ne sura fana du yoro e bacili la wa sore santanje san kelinte san flate horon dowlu e Pasval Daudi émission la sigi ko fede wallahi adretin émission mo caggal Pasval da ko firti u damine kadi ka soro u laba mandi ala kan kisi ulu mauma amin ya rabbi amin nyota nyamakala kadi ko jugu nga kadi de ni be ka fo mamu nyina ba doye ndesa nyamakala kadi ko jugu ibe ka fo mamu nyina sura ba mériter ndesa ifa fere mama mamu ba fa valeur do kani fa fere mama mamu ta valeur do nyota bi fa fili babla ko bella wallahi la ilaha illallah bon ne be nyamakala ke ne be delike ngan delike oro doneno nkelno kan delike oro wuluma ok tigirigi ko gorko ma bo haali do ko ndeysaan e o wi ñeñagal hoore mun ko ndimagu jeeya ñeño to jabbi yidi de e mona kala yo ñeño won hoore mun andu hoore ma tafo ganda to immida do tafo nde pudduda rewde e dimo moƴƴo jabdo mo selani lawol tigirigi sa yidama e mun wada fayida ndeysaan bimi ha bandiral gorko nana wulna bandam du quoi ha mamma bismillah wa marta salminanno min fo o jogorama de ni bana barama do be gembala ibe glo i ñonawna ala kan kisi mbalayama amin ya rabbi nta on woni mbalande ay valijoué nga ni babarama be ga on ñogonde ndeysan imam ko jogorama de na siye santan soro nugo ko ba ma se fenyini isiye samu kan soro nugo ko ba ma se fenyini ay bato ya be sa demseni ala ka sora ma koke yalla soron ba ma yuru cuka ndeysan ni yoro la me cedo fo masake kuma bali mama jibi ya ta sai isa son soya titigi ta sai jogorama kamale munyon so million chaman bala ndeysan nere bi nani yoroni fo baba kana doni mais mama ibal ma muso ko ni eni ne ko ne bare ni ne be fakile bakile wallahi mais mama be mali jogora no bedo mais mama manela sembo ajatigi kila manela sa mama ya million chaman dun ha kanyina bal ma muso ko ni ma fode angani yoroni fo ka boala ni ala sona ma fana ibe million chaman du inshallah inaka kan aussi njafudon min bambara webirani kam o mo handi ko jogi go parce que ko miniraɗo moƴƴo ndeysani miniraɗo mo wona hasidi ko kanko darti kam martallinda mbiɗa yima e émission ngaji mbiɗa yima e tout ka bandam ken bandiraɓe o haalni kam mino e nafi jiidi yumma e baba mbimi mabaɓe fof ko gotum minen foof jiidi yumma e baba ko miniraɗo teddinowo ko miniraɗo mo ganduɗa aussi teddinowo mawniraɓe mumen ko teddugal woni hakkude amin marta to kettuɗa min ko ɗum mbimi dokko kam million mi ñaama o wona an kaldanmi dokko kam milliard mi ñaama o wona an kaldanmi ko an tigui rigui bayruɗo martalinda une semaine 2 semaines nodda kam téléphone ɗo guuruɗa min ɗum tan ne harami mbeɗe wima guise ma bo a waɗi kadi ko tawɗa a waɗi kadi ko mbawɗa soko siftorde bandum kala e sa'a mbeɗe weltanma no fewi kadi mbeɗe wima guise ma bo guise sumangue suudu be e baali woni wik mama djibi ko neɗɗo moƴƴo omo andi jandagal ndeysaan aɓe jogorame do jogorame e femie ako mama ne kana fendima e ka fo hene dogonde ndeysaan ko mabo atene ni ñogon cede ndeysaan jogorame kamale mum be orange mona girimaw cima machallah ka sura caméra tey ndeysaan ayata sayata karinte yata fonancire yata makka e madina
ala sara e dai selli fana e dai chuka makabe ndesan ale nana soro fa klala barala nga biya e fala seme ndesan ka karinta anya fo nyoro la jora me jamuta ani duru be nyu befo nda sera mima nda ma se mima nye bela jelen fo ndesan gisu sumange okay mashallah en beltima en der hed no feewi haaliyankoɓe e windiyankoɓe e yettiyankoɓe fof surtout yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV émission mon foyre nalankoɓe avec Martalinda chaque mercredi 16h à 17h hande ko ɗum ɗo Martalinda jogani mon ko nde ɗo yewtere kañum e gorko mabo yewti jawamɓe Mali fof mbeɗe andi kadi à 100% sa darni temedere jawanɗo tawa ko capan jeetati e jeetati ɗi fof ina mbaɗa Martalinda sur mais Martalinda très général ma Martalinda koye Pulaar waɗata émission ngaji mum hewɓe nan toon nanta Pulaar mais tawto koɓe gandi kam amin jokkodiri mi salmini jawamɓe Mali kala to ɓe mbawi wonde e wonirde mi salmini leñol ngol mi salmini yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala on jettama on manama mi salmini kadi mon papa de amour soko on woni Bocar Guissé guila ɗo ha Kalabankoura Asseyi kanko e pullo makko Samba Ba mbiɗa wiyamo Seydi Ba pullo guila ɗo ha Sénégal partout mbiɗa salmini yiɗɓe Martalinda e mbiɗa wiya moon en jii hikka en jimu wuur toujours ko ɗum mbiyanmi moon e émission o saaha o heedi guida an kam oɗo koɗowo men o mo nanda Pulaar walla ala oɗo nanta Pulaar e Marta machallah adam daynude haala mbe muso ɗo fo cogorame ɗo muso cesirila ɗo ayi cesiri ne a don aɓe sanfila bo sansa me yɔrɔ min na jɔyɔrɔ muso mun y'a bɛɛ kɛ yen fana ka dawula don maa ka ɲamakalaya la o b'ale bolo ne y'a dɔn don min an ye baro kɛ a ye fɛn bɔ a y'a di yan a ye miliyɔn 1 di yan o don n donna studio la ye n donnen studio la n voyagera n taara Kongo n nana n dalen bɛ sunɔgɔ la 9h a ye n wele Batuli Ɲani an b'i kɔ ni Ala ko wi n'i ko non an b'a tɔ de k'i kɔ awɔ Ala yɛrɛ de ko ale ka wi ok wi i janga fɔ wi walasa a kana kan kɔ n ye n dalen to sunɔgɔ la ko mama n bɛ fɛ i ka son in kiripu kɛ o ye ka dawula don maa ka ɲamakalaya la k'a ɲa awɔ ndesan o don n ye kilipu kɛ min taara ka di yan o bɛ ni Ala de cɛ ndesan ka seli ka maa bila tuguni ka taa ko ka n kɔlɔsi fo ka taa fɔ n tilala kilipu kɛ la ndesan k'a ɲangadubaw ni Sonko ɲumanbaw ni Marie Angèle Den an y'a fɔ nin yɔrɔ la an b'i kɔ bɛɛ de b'ale kɔ a ye jamana b'a kɔ Batuli k'a ɲangadubaw bi Martalinda yɛrɛ b'i kɔ déjà ɗin hoorandiri hen jehen tan an b'a kɔ dɛ ok bandiraɓe bisibitittuɓe yeewiyankoɓe e haaliyankoɓe hannde oɗo bandiraɗo gorko reedu makko koko heewi dakka aɗa andi so ñeeño so reedu mum heewi ko limti juuma jawamɓe foof calminama ndeysani waɗanɓe Mamma Guissé moƴƴere Martalinda ne welti hen minen foof jiiɗi yumma e baba ndeysani tigui rigui on calminama on mbiyama onon e saaha goɗɗo inchallahu rabbi salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh